أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إلهي فوضت الأمور جميعها إليك فدبرها بما شئت والطف، وسلمني اللهم يا رب واحمني، وخذ بيدي وامنن وجد وتعاطف. ثم أما بعد، قال السلطان الناصر لدين الله والآسر الكاسر لأعداء الله سيدي أبو حفص عمر بن سعيد الفوتي رضي الله تعالى عنه وأرضاه ونفعنا به في الدارين آمين. إن الهدى في الذكر والسنة قط، وما اهتدى المعرض عن هذين قط، ما دون الأئمة الأعلام تفسير هذين به يرام، ومنهما تحقيق ذا يرام، ومن خلا عن واحد يلام، وجامع الكل هو الإمام في أي عصر كان. والسلام. Seydi Tall. Banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, bisimilla mooɗon, eɗen njannga deftere meɗen Naylul Ulum fi Shatta al Funun lil Abdil Faqir Ibrahim al Mali. Hannde eɗen njaare al faslu thamin fi ulumi ruhi wan nafs. O wi: "متع فؤادك بالسلوك فإنه في القلب إبداع وفيه جمال. متع فؤادك بالسلوك فإنه في القلب إبداع وفيه جمال. ليس التصوف بالفتور ولا الخنا، والرقص والتطواف فيه ضلال. ليس التصوف بالفتور ولا الخنا، والرقص والتطواف فيه ضلال. رد في جمال الكون دون تقشف، فالخلط داء والظنون الثمال. رد في جمال الكون دون تقشف، فالخلط داء والظنون الثمال. وتعلقا بالله يا من يبتغي حجب الجمال فدونهن جلال. وتعلقا بالله يا من يبتغي حجب الجمال فدونهن جلال. صن نفسك المسكين يا من يعتني بعلوم نفس إنهن كمال. صن نفسك المسكين يا من يعتني بعلوم نفس إنهن كمال. واقرأ ثقافات الشعوب فإنها حكم طوتها دونك الأميال. واقرأ ثقافات الشعوب فإنها حكم طوتها دونك الأميال. Bismillahi, o wi: "الفصل الثامن", faslu battoowo jeetati, في علوم الروح, ko gannde jowitiiɗe e fittaandu, ko wiyetee ruuhu, والنفس, e foofaango. Gannde fittaandu ne woodi, gannde ruuhu ene woodi, hannde ko ɗeen o haalata haala muuɗum. Winndannde meɗen yawtunde, en kaalino ulumul aqli, gannde jowitiiɗe e haqqille, mantiq e ilmul kalam, ɗi ɗiɗi fof njowitii ko e haqqille. Hannde o haalata ko gannde ɗe ngannduɗaa njowitii ko e ruuhu e nafsu. Gannde ɗe ngannduɗaa njowitii ko e ruuhu e nafsu. Ko adii nde naateten e darsu nde, ceernden geɗe nayi ene ngoodi, ɗe fof ko ɗe huunde wootere, kono aɗe ceerti. Hol geɗe nayi? Arruuhu, e annafsu, e alqalbu, e alaqlu. Ɗee ɗoo geɗe nayi, to nanɗaa ɗe fof, anndu ko ɗe huunde wootere, kono noon aɗe ceerti. Ko huunde wootere, kono ene seerti. Ɗum hol ko firata? Adii tageede ko ruuhu. Ruuhu o woni lasli huunde nde fof. "فإذا نفخت فيه من روحي." Ruuhu o wuttetee e ɓinngel Aadama. Ko adii nde ruuhu o wuttetee e ɓinngel Aadama, ɗoon o wiyetee ruuhu. So wuttaama e ɓinngel Aadama, o foofi, wiyee nafsu, ittaa ko e nafasu, attanaffusu, foofaango. So foofi, wiyee nafsu. So foofi, wiyaama nafsu. So foofi, wiyaama nafsu, waɗee e ɓernde ɓinngel Aadama, wiyee qalbu. Foofaango ngo, ngo yiɗa huccude to, ngo yiɗa huccude ga, ngo yiɗa huccude to, ngo yiɗa huccude to, ene waylo hakkunde geɗe ɗiɗi. Ene fooɗano ɗum ɗo, ene fooɗano ɗum ɗo, wiyee qalbu, ittaa ko e taqallubu, waylaade. Ene fooɗano nde ɗo huunde, ene fooɗano nde ɗo huunde. So fooɗaniima nde ɗo huunde, fooɗaniima nde ɗo huunde, ko arata itta ɗum e nde ɗo, waɗa ɗum e nde ɗo, ko ɗum wiyetee aqlu. Fooɗaniima moƴƴere, fooɗaniima bonannde. Ko arata tonnga ɗum, nawa ɗum to moƴƴere to, ma walla tonnga ɗum, nawa ɗum to bonannde to, ɗum wiyetee aqlu, ittaa ko e iqaalu, ko tonngoode. Nden noon ko geɗe nayi, aɗe ceerti kono ko ɗe gootum. Qalbu, ndo ruuhu, e nafsu, e qalbu, e aqlu. Ruuhu koko adii nde wuttetee e ɓinngel Aadama nde wiyetee ruuhu. So wuttaama e ɓinngel Aadama ngel foofi, wiyee nafsu. So foofi, fooɗaniima geɗe ɗiɗi, wiyee qalbu. Fooɗaniima moƴƴere e bonannde, wiyee qalbu. Ko arata itta ɗum e bonande, nawa ɗum e moƴƴere ko, ɗum ɗon wiyetee aqlu. Ɗeen ɗo geɗe nayi, ene haani ceernden ɗee ɗo geɗe nayi ko adii nde naateten e winndaande men nde. Nden noon, hoko woni gannde ruuhuyankooje, hoko woni gannde nafsu, gannde ɗe ngannduɗaa njowitii ko e ruuhu, gannde ɗe ngannduɗaa njowitii ko e nafsu, hono no gannde ɗe ngadinoɗen haalde ɗe njowitii ko e aqlu, mbiɗen manɗigu yahata ko e aqlu, manɗigu ko haqqille, haqqille ñaawi ko ɗum ɗo, haqqille ñaawi ko ɗum ɗo, haqqille ko nii wi, haqqille ko nii wi, ɗum wiyetee manɗigu. Hannde o haalantuma ko gannde ɗe ngannduɗaa njowitii ko e nafsu, e kañum e ruuhu. O wi, "Matti fu'adaka, dakmitir ɓernde maaɗa, bissuluuki, ganndal biyeteengal suluuku." Hoko woni suluuku? Naatde e laawol Allah. Suluuku e tasawufu fof ko gootum. Tasawufu woni suluuku, suluuku woni tasawufu. "Matti fu'adaka, dakmitin ɓernde maaɗa, bissuluuki, ko wiyetee ganndal suluuku woni needi. Fa innahu, ay needi ndi ganndal suluuku, fil qalbi, e ɓernde neɗɗo, ibda'un, ko huunde ŋeeñnde, ko huunde yooɗnde, wa fiihi jamalun, ene waɗi njoonndam." Suluuku ko ganndal jooɗngal, ko ganndal baɗngal ŋeeñal. "Matti fu'adaka, dakmitir ɓernde maaɗa, bissuluuki, ganndal suluuku. Fa innahu, ay suluuku o, fil qalbi, e nder ɓernde, ibda'un, ko ŋari, ko huunde ŋeeñnaande, wa fiihi jamalun, ene waɗi njoonndam." Suluuku o woni tasawuf. Hoko woni tasawufu e ta'rif maɓɓe? Tasawufu ta'rif ene heewi ta'rifaaji. No ɓe kaaliri ni, ene wona 1000 ma walla 2000 ta'rif. Kono fof ɓuri yooɗde, ɓuri faɗɗude, ɓuri sinkaade, ɓuri yaadude e haqqille, ko ta'rif Abul Hasan Shazali. Nde wonno on ko suufiyanke mawɗo, wa shay'u mimma atahu la yustaghrabu. Huunde so iwri to imma to jeyaa to, haawata yimɓe. On ne jogii ta'rif hono makko e yooɗde. Hoko woni ta'rifu tasawufi inda Abil Hasan Shazali? O wi tasawufu ko tadribu nafsi ala al ubudiyya wa radduha li sifati rububiyya. Tadribu nafsi ala al ubudiyya wa radduha li sifati rububiyya. Ɗum ɗo woni ta'rifu annene suufiyankaagal. Tadribu nafsi, ekkitina fittaandu maaɗa ndu ala al ubudiyya, wonde jiyaaɗo Allah. Wa radduha, eelta fittaandu ndu haa ndu rutto ila sifati rububiyya, e sifaaji alliyankooji. Ɗum ɗon wiyete ilmu tasawufi. Ko shay'ayni tan. Inna Allaha ma'a allazina ttaqaw wallazina hum muhsinuna. Inna Allaha ma'a allazina ttaqaw, Allah wondi ko e hulɓe Allah, wallazina hum muhsinuna, moƴƴinooɓe. Inna Allaha ma'a allazina ttaqaw wallazina hum muhsinuna, ɗum woni dalilu tasawufi fil Qur'anil Karim. Allah ne wonde e yimɓe hulɓe Allah, ɓe ngannduɗaa ko moƴƴinooɓe. Inna Allaha, nganndaa Allah, ma'a allazina ttaqaw, omo wonde e hulɓe Allah, wallazina hum, e ɓe ngannduɗaa, muhsinuna, ko moƴƴinooɓe. Inna Allaha ma'a allazina ttaqaw o, ɗum woni jookudu arwaniiru e tasawufu, kulol Allah. Eelta fittaandu maaɗa ndu, ndu wona jiyaaɗo Allah. Wallazina hum muhsinuna woni jookudu ɗiɗaɓuru e tasawufu, ndutta fittaandu ndu e sifaaji alliyankooji, ndu yurmo, ndu yankino, ndu ɗaata, ndu waasa ñaadde, ndu hersa, ɗeen ɗoon geɗe, ɗum ɗoon wiyetee wa radduha li sifati rububiyya. Ndu wona laɗiifu, ndu hocca seeɗa e luɗfu, ndu hocca seeɗa e rahmatu, ndu hocca seeɗa e jamalu, ndu hocca seeɗa e kala sifaaji Allah kaalateeɗi ɗi, wooda ko ndu hocci heen. Sifaaji Allah ɗi ko sifaaji ɗiɗi. Sifaaji ne ngoodi ne mbiyee jalal, sifaaji ne ngoodi ne mbiyee jamal, ma haala mum aroy yeeso seeɗa. Laysa tasawufu, o wi, matti fu'adaka, dakmitir ɓernde maaɗa, bis suluki, ganndal biyeteengal suluk, fa innahu, ay ganndal suluk, fil qalbi, e ɓernde, ibda'un, ko ŋari, ko huunde ŋeeñnaande, wa fiihi jamalun, ene waɗi njoonndam. Laysa tasawufu, suufiyankaagal wona, bil futuri, ngaameela. Woɓɓe cikkata sa woni suufiyanke ko wata gollu, ko ɗum woni wonde suufiyanke. Wona noon, suufiyankooɓe ko yimɓe gollooɓe. Walal khana, wona caakaan woni suufiyankaagal. Rewɓe e worɓe ndenda nokku gooto, ene mbiya ne inna Allah, ene njillondiri, wona ɗum woni suufiyankaagal. War raqsu ma, walla worɓe e rewɓe ndenda ene ngama, wona ɗum woni suufiyankaagal. Wa tadwafu, wanngaade genaale, wona ɗum woni suufiyankaagal. Fiihi dalalun, ɗum ko majjere mawnde, ene waɗi majjereeji haa keewi. Laysa tasawufu, suufiyankaagal wonaani bil futuri, ngaameela. Suufiyankaagal wonaa ngaameela. Ɗum sa ƴeewi suufiyankooɓe yawtunooɓe ɓe tan, a anndan suufiyankaagal wonaa ngaameela. Alhaji Umar, kañum heli balɗe heefereɓe ɓe fof, darni dawla diine. Ko ɗum woni suufiyankaagal pire pire, on ɗaanaaki. Ousmane Fodiya, kañum heli balɗe heefereɓe ɓe fof, darni dawla diina. Ko suufiyanke mawɗo. Cheikhu Amadou Masina, kañum heli balɗe heefereɓe ɓe fof, darni diine. Ko ɗum woni suufiyankaagal. Suufiyankaagal wonaa ngaameela de. Laysa tasawufu, suufiyankaagal wonaa bil futuri, ngaameela. Walal khana, wonaa caakaan, jillondiral worɓe e rewɓe alaa e suufiyankaagal, suufiyankaagal anndaa ɗum ɗoon. War raqsu, ngamriiji joltinaaɗi ɗi, amin njima, amin ngama, hankadi nam, amin ngulla, amin naayo, amin ndaayo. Ɗum ɗo fof jiidaani e suufiyankaagal. Wa tadwafu, wangade genaale en, ne hirsana genaale en, ne rewa genaale en. Ɗum ɗo fof wona suufiyankagal. Fihi dalalu, ɗum ɗo ko majjere mawnde wona e muɗum. Ɗum ɗo koko jolti e suufiyankagal, kono wona suufiyankagal. Suufiyankagal koko kalɗen ko tadribu nafsi ala al ubudiyya wa radduha li sifati rububiyya. Istinadan ila qawlihi ta'ala, "Inna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinuna." Ekkita filta, elta fittanu maɗa ndu, ndu wona maccuɗo Allah, nduttinandu e sifaji Allah, ko ɗum wiyete suufiyankagal. Laysa tasawuf, o wi suufiyankagal wona bil futuri, ngamela, wal khana, walal khana, wona cakan, wal raqsu, ngamriji joltuɗi ɗi, e jimriji ɗi, wat tadwafu, e wangade genale, ne hirsana genale, fihi dalalun, ɗum ɗon ko majjere mawnde, ɗon ko majjere mawnde. Rid, o wi ya jol, fi jamalil kawni, e jondam windere nde, yi jondam windere Allah, ko ɗum woni suufiyankagal, jiya jamalu e, jiya jamalullahi e kulle ɗe fof. Rid, jol, min warada yaridu, rid, jol, fi jamalil kawni, e jondam windere nde, duna taqashshufin, ko alda e bonnitade. Woɓɓe cikkata suufiyankagal ko wata ɓorno comci moƴƴi, wata ñaam ko moƴƴi, wona ɗum fof woni suufiya. Ɗum woni duna taqashshufin, ko alda e bonnitade. Woto bonnito to bangge ñamde ma, woto bonnito to bangge njaram maɗa, woto bonnito to bangge ɓornanteri maɗa. Ala ɓorno ko moƴƴi, ñaama ko moƴƴi, hatta wonde suufi, hatta ma wonde suufiyankagal. Fal khalqu, geɗe jillondirɗe, da'un, ko rafi. Hoko woni geɗe jillondirɗe? Geɗe jillaɗe e suufiyankagal, taw jiidani e suufiyankagal. Ɗo ete aɗa wawi wiide rid fi jamalil kawni duna tafalsufin, ko alda e falsafayankagal. Woto joltin falsafa e nder tasawufu. Falsafa mo ɓe jolne tasawufu o, woto jolnu on falsafa e nder tasawufu. Fal khalqu, siɓi jillondirde ko jiidani, da'un, jibinta ko rafi. Ta jillondiri ko jiidani tan addante rafi. Falsafa jahata ko e gande kaaloje taw Allah wiyani, nelaɗo Allah wiyani. Woto jilluɗen ɗon e tasawufu. Wa zununu, sikkeji, mbeɗi sikki ɗum ɗo, mbeɗi sikki ɗum ɗo, ko ni hani wonde, ko hani ni wonde. Simalum ɗum ɗon ko mandilo. Sikkeji joltinaɗe e tasawufu ɗi, ɗin ɗon ko mandilo tan jibinta. Ene heewi geɗe kewɗe joltinama e tasawufu taw ala hen. Rid, jol, fi jamalil kawni, e jondam windere nde, duna taqashshufin, ko alda e bonnitade. Ko alda, taqashshufu ko ñamde ko welani, ɓorno ko yoɗani, ala wona noon. Ñam ko weli, ɓornoɗa ko weli, ɓornoɗa ko yooɗi, duna taqashshufin. Fal khalqu, jillondirde tasawufu e falsafa, da'un, ko rafi. Jillondirde tasawufu e falsafa o jibini geɗe kewɗe jeeyaka e tasawufu. Jibini wahdatul wujudi, jeeyaka e tasawufu. Sen mbiɗen kalɗum ngo ɗon mbalaten. Wa zununu, sikkeji ɗi, simalun, ko mandilo. Jibini geɗe kewɗe ɗe ganduɗa jeeyaka e tasawufu. Wa ta'allaqan billahi, yowito e Allah. Ya man yabtaghi, e he ma ɗaɓɓowo, hujubal jamali, wirngalloji jondam Allah. Fa dunahunna, ene gaga majji, jalalun, mangu Allah. Allah jogi ko sifaji ɗiɗi, jalalu e jamalu. Ɗiɗo sifaji ɗiɗi Allah feñiranta tagore muɗum. Ma o feñirima sifatul jalali ko wayno qahru, folde, qudratu, sembe, quwwatu, doole. Ɗum ɗon wiyete sifatul jalali. Qawiyyu en, muntaqimu en, jabbaru en, qahharu en. Ɗin ɗon ko sifaji jalalu. Kono noon Allah ne jogii sifaaji goɗɗi ne mbiyee jamaalu. Hol ɗum? Lutfu en, newaare. Hol ɗum? Rahmatu en, yurmaande. Hol ɗum? Ra'fatu en, yurmaande. Hol ɗum? Jamaalu en, yoodde. Ɗin ɗon ko sifaatul jamaali mbiyetee. Alwaduudu en, jiɗɗo. Alghafuru en, jaafotooɗo. Ashakuru en, jettoowo. Ɗiɗo ko sifaatul jamaali mbiyetee. Nden noon Allah jogii ko sifaaji ɗiɗi, jalaalu e jamaalu. O wi'i, "Rid jol fi jamaalil kawni e jondam windere nde, duna taqashshufin ko alda e bonnitaade. Fal khalqu jillondirde tasawuf e falsafa, da'un jibinta ko rafuuji cattuɗi safrude." Ko wayno wahdatul wujudi ɗen mooli Allah. Wa zununu sikkeji mi sikkiri ko ndani, ko ndani, simalun jibinta ko mandilo, goto fu e sikke muɗum. Ɗum woni ko maraqi haɗi men ko. Wa yumbazul ilhamu fil ara'i ani bihi ilhama lawliya'i. Ilhamuji de, min ko ni jirumi de, mi hollama hunde maniri de, wayi ndani, wayi ndani. Ɗum ɗon ko mandilo ɓolo ɓolo, woto jokke ɗum ɗon. Wa ta'allaqan billahi, yoyto e Allah, ya man yabtaghi, e he ma ɗaɓɓowo, hujubal jamali, wirngalloji jondam Allah, fa duna hunna, ene gaga majji jalalun mangu Allah. Hade ma yettade jamalullahi, ma birtoɗa jalalullahi. Aha. Jalalullahi ko la ilaha illallah, ko jalal wone muɗum. Jamalullahi ko Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hade ma yettoyade Muhammadur Rasulullahi o, ma birtoɗa la ilaha illallah o taw. La ilaha illallah o ko jalal ɓolo, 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 ko mangu. Allah hejjata ɗon hay huunde. Muhammadu Rasulullahi o, geɗe keewɗe ene keƴa toon. Ɗum woni, wa ta'allaqan billahi, yoɓito e Allah, ya man yabtaghi, e he ma ɗaɓɓoowo, hujubal jamali, wirngallooji njoondam Allah, fa dunahunna jalalu, ko jalal adoto de, jalalullahi adoto tawo, ko la ilaha illallahu adoto tawo, fof ko jalalu, ko manngu mehu, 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 renndata e hay huunde. So jalalu o yawti, Muhammadu Rasulullahi, Muhammadu Rasulullahi o ara, omo hejja toon e annabaaɓe ɓe fof, ɓe ngona 313. Gooto e maɓɓe fof ko nelaaɗo. So a gooŋɗini annabi ma, gooŋɗinaaɓe kamɓe fof. Gooto fof e njoondam muɗum. Yusufa hokkaama huunde maaniire, Nuhu hokkaama huunde maaniire, Muusa hokkaama huunde maaniire, Ibrahima hokkaama huunde maaniire, Isa hokkaama huunde maaniire, fof naata e Muhammadu Rasulullahi. Nden noon ko jalalullahi ngadortoɗaa, puɗɗoɗaa yettoyaade jamalullahi. So ɗum ɗon yawti, o wi, "Sun nafsaka al miskina," reen hoore maaɗa, fittaanduyel maaɗa, miskinayel. "Ya man ya'tani," e he ma toppittooɗo, reenir hoore maaɗa, "bi ulumi nafsin," gannde goɗɗe ne mbiya ulumun nafsi. Ulumun nafsi ko gannde ɗe ngannduɗaa mbittata koko suuɗi e fittaandu. Al ulumu allati tabhasu fi khabaya nufusi wa makaminiha wa tawayaha. Gannde ɗe ngannduɗaa mbittata ko holko fittaandu ndu, holko ndu woni. Fittaandu e hoore muɗum, holko woni? Fittaandu ndu hoko addanta ndu mawnikinaade? Fittaandu ndu hoko addanta ndu yankinaade? Fittaandu ndu hoko addanta ndu suusde? Fittaandu ndu hoko addanta ndu hulde? Gannde bittooje ɗum ɗon ɗe, ɗen ɗon mbiyetee ulumun nafsi. Ibnu Hazmin rahimahullahu ene jogii heen deftere yonde ma walla defte ɗiɗi. Deftere makko arwaniire ene wiyee Tawqul Hamamati, ko deftere yonde. Deftere ɗiɗaɓire ene wiyee Mudawatun Nufusi. Omo jogii ɗee ɗoo defte ɗiɗi e ilmun nafsi. Innahunna, ay gannde ilmun nafsi ɗe, kamalun, ko ɗe timmal. Gannde ilmun nafsi ko timmal. Sun, reen, nafsaka al miskina, fittundu maaɗo miskino. Reen fittaanduyel maaɗa jurminiingel. Ya man ya'tani, e he ma toppitooɗo ganndal. Reenir hoore maaɗa bi ulumi nafsin, gannde fittaandu. Innahunna, ay ɗen ɗon gannde, kamalun, ko ɗe timmal. Nden noon en kaali gannde nayi, aɗe ɓallondiri, ɗe ngonaa gootum. Manɗig ko hakkille ɓolo, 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 ɓolo. Ilmul kalami ko haqqille e nusuusuuji ndendata, njibina ilmul kalami. Tasawufu ko gannde ɗe ngannduɗaa ko neediyankooje, gannde ɗe ngannduɗaa neediyankooje, gannde ɗe ngannduɗaa ene paate neɗɗo no ne'orto, neɗɗo no moƴƴirta, neɗɗo no wonirta jankiniiɗo, neɗɗo no wonirta jurmotooɗo, ɗeen ɗoon gannde. Ɗum wiyetee ilmu tasawuf. Ilmu nafsi o noon ko jikku fittaandu ndu e hoore muɗum. Hoko addanta ndu suusde, hoko addanta ndu hulde, hoko addanta ndu ɗawde, hoko addanta ndu hokkude, ɗum ɗon wiyetee ilmu nafsi. Gannde nayi ɗe ɗe ɓallondiri, kono noon ɗe ngonaa gootum. So ɗum ɗon fof yawti, o wi waqra saqafati shu'ubi. Ganndal gonngal ene wiyee saqafatu shu'ubi. Pinal leƴƴi gonɗi e nder aduna. Ɗen ɗon gannde kadi ene ngoodi. Tuubakooɓe mbiyata ɗum ko anthropologia. Anthropologia. Noon tuubakooɓe mbiyata ɗum. Saqafati shu'ubi. Gannde ɗe ngannduɗaa ko pine leƴƴi gonɗi e dow aduna. Ngal ganndal ko ganndal belngal. Mi fuɗɗinooma waɗde heen defte kono noon timmaani. Holko nganndirta saqafati shu'ubi jooni? Saqafati shu'ubi jeyaa heen ko leƴƴi fof ndenndi, tinndi gonɗi e nder ɗemɗe ɗe. Tinndol, cefu, annen ciftol. Ko wayno fulɓe mbiya kala ko haaletenoo toyni, toni ngayni, ko wayno ɗum ɗoon en. Jiilotooɗo ƴulɓe ma muña cuurki, ko wayno ɗin ɗon konnguɗi en. Ɗum ɗon fuɗɗorto. Toon a tawan ɗoon, so woɗɗi, ene witta ɗemɗe. Ɗemɗe ɗe, ko woni e mum ko, ene ɗeɓi jalnaade seeɗa. Jooni, so a wii jooni, ɗemɗe ɗe, ƴeewen kelmatu am. Am, e ɗemngal Aarabeeɓe, ko harfu adfin. A jaa Zaydun am Amrun. Am ko harfu adfin e ɗemngal Aarabeeɓe. Am e ɗemngal Fulɓe, ko yaa am, o ami, omo ama, ko raqsu. Am e ɗemngal Inglisiya, ko miino, I am, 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 I'm sorry. Mi teyaani. Ɗemngal am o e ɗemngal Jolfuɓe, mi anndaa ko miino, mi anndaa hoko am firata e am, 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 am kaalis, mi jogii kaalis. Jolfe, am o won ko firata e Jolfe. Am o won ko firata e Pulaar. Am o won ko firata e ɗemngal Aarabeeɓe, am o won ko firata e Inglisiya. Ma walla jooni ƴettu kelmat fii. Fii e ɗemngal Aarabeeɓe ko harfu jarrin. Fii e ɗemngal Fulɓe ko idrib, o fii, omo fiya. Fii e ɗemngal Français en ko ɓiɗɗo debbo, cukalel, cukalel dewel. La fille, cukalel dewel. Fii o e jolfe, won ko firata. Mi yejjiti ko firata. Mi jogino ko firata kono mi yejjiti. Ma en fii, ma en fii. Fii o honko firata e jolfe, won ko firata e jolfe. Mi yejjiti ko firata. Nden noon, ɗemɗe aduna ɗe fof, ko haalete e aduna ko fof, ene renta wontu e ɗemngal gootal e baawɗe Allah. Ko haalete e ɗemɗe aduna ɗe fof, jolfe, e pulaar, e arab, e safaroore, e manigankoore, e kaaɗankoore, e boobonkoore, ɗemɗe ɗe fof so ɗe ndennditi, ɗe ngontoyan huunde wootere. Suna Allahi allazi atqana kulla shay'in innahu khabirun bima taf'aluna. Ɗum woni waqra, janngu, saqafati shu'ubi, pine leƴƴi ɗi. Fa innaha, ay pine leƴƴi ɗi, hikamun, ko ganndal haa no feewi, ko hikma. Ɗawatha dunakal amyalu, ko kilometre uji taggi ɗum gaagaa maaɗa. To ɓe ngoni to a yettoyaaki toon, metre uji keewɗi ene hakkunde maaɗa e maɓɓe. Tuggi ɗo haa yaade Inde, ko metre uji haa keewi. Tuggi ɗo haa yaade Chine, ko metre uji haa keewɗi. Kono Chinois naaɓe en ne njogii cifti mum en, Inde naaɓe ne njogii cifti mum en, ɓaleeɓe ne njogii cifti mum en, Arabeeɓe ne njogii cifti mum en, safalɓe ne njogii cifti muɗum en. Gooto fof ne jogii tinndol muɗum. Tinndi ɗi so ɗi ndenndi, ko ɗi ganndal manngal haa no feewi, haa no feewi, haa no feewi. Kadi konnguɗi ɗi fof ene ndenta ngontoya haala ngoota e baawɗe Allah. Hono no kaalirɗen ni, am o won ko firata e pulaar, won ko firata e jolfe, won ko firata e ɗemngal arabeeɓe, won ko firata e ingilisiye, fii o ne ko noon, fii o won ko firata e pulaar, fii o won ko firata e arab, fii o won ko firata e jolfe, fii o won ko firata e français. Ɗemɗe ɗe fof ne ndenda ngontoya e ɗemngal gootal. Mi fuɗɗinooma winndude ɗum ɗo deftere yooɗnde, kono noon timmaani. Wa qaddara Allahu ma sha'a fa'ala. Ɗum woni waqra, o wiya janngu saqafati shu'ubi, pine leƴƴi ɗi, fa innaha, ay pine leƴƴi ɗi, hikamun, ko ŋeeñal, ko ganndal. Ganndal ngal ɗawatha, taggi ngal dunaka gaagaa maaɗa, hade ma yettaade ngal, hade ma yettaade ganndal ngal, al amyalu, ko kilometre uji gonɗi hakkunde maaɗa e joomiraaɓe muɗum. Ɗon winndannde men hannde haaɗata. Ɗum woni o wi al faslu saminu, faslu battoowo jeetati, fi ulumi ruuhi, ko ganndal ruuhu, wan nafsi, e nafsu. Matti fu'adaka, dakmitir ɓernde maaɗa, bis suluki, ganndal suluku woni tasawuf. Fa innahu, ay tasawuf o, fil qalbi, e ɓernde, ibda'un, ko ŋeeñal, wa fihi jamalun, ene waɗi njoondam. Laysa tasawufu, tasawufu wonaani, bil futuri, ngaameela, walal khana, wonaani caakaan. War raqsu, ngamriiji, wat tadwafu, e wanngaade genaale, fihi dalalun, ɗum ene waɗi majjere mawnde. Rid, jol, fi jamalil kawni, e njoondam winndere Allah nde, duna taqashshufin, ko aldaa e bonnitaade, ma walla duna tafalsufin, ko aldaa e jillude heen falsafa. Fal khalɗu, jillondirde suufiya o e geɗe goɗɗe ɗe ngonaa tasawufu, da'un, jibinta ko rafiiji cattuɗi, wa zununu, mandilooji ɗi kaalateeɗi, mi longinaama huunde maanire, mi longinaama huunde maanire, simalun, wa zununu, sikkeeji ɗi, simalun, ko mandilo. Wa ta'allaqan billahi, yowito e Allah, ya man yabtaghi, ehe ma ɗaɓɓoowo, hujubal jamali, wirngallooji njoondam, fa dunahunna, ene gaagaa majje, hade ma yettaade njoondam ɗam, jalalun, manngu Allah. Sun nafsakal miskina, reen fittaandu maaɗa, fittaandu maaɗa tokosuru woni fittaandu maaɗa yurminiindu. Ya man ya'tani, ehe ma toppittooɗo, bi ulumi nafsin, gannde nafsu, gannde fittaandu, innahunna, gannde ɗe, kamalun, ko ɗe timmal. Waqra, njannga, saqafati shu'ubi, pine leƴƴi keddiiɗi ɗi, fa innaha, ay pine leƴƴi ɗi, hikamun, ko ganndal haa no feewi, ko hikmaaji, ko ŋeeñal, ɗawatha, taggi ngal ɗon ŋeeñal, dunaka, gaagaa maaɗa, al amyalu, miiluuji e kilooji gonɗi hakkunde maaɗa e ɗin ɗon leƴƴi. Wa sallallahu sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.